jalten air seeɗa woni hande wuli a fortini koyɗe seeɗa uddade nder galle tan sa fof komi yaltude fortude koyɗe ne moƴƴi hen kono on jiɗon tan wonde galle tan commande télé tan ɗum ɗon wona ɗum ne galle sa jooɗima won sa fof yaltude forte sa yalti kadi moƴƴi hen no moƴƴi hen ko porta yottoɗa kadi galle ƴeewa sukaɓe pewna galle kadi e kono yaltude kam ƴetta change de air seeɗa ne moƴƴi hen wonde an kam kaw heccanki mi nani groupe amen o ɓe kala affaire no unico sukaɓe ko jooɓa ko mi namdotono de sukaɓe kamɓe yoɓete an ƴetta kalis o tan mbaɗa e poos a signé unico holto nanda kan haal min nani ɗum e groupe fedde groupe amen keso groupe whatsapp ɓe nattini ɗum eɓe kaala joni mi sukaɓe foof nano yooɓe mine ma min jeni sukaɓe tato taw kay joni koɓe jooɓa ko ma totta men hunde mi anda holto nanɗa onon jahat oɗon nana haaluji on ganda to ummi oɗon ganda ko firti noon haal tan garon ɗum ɗo te an joni mbiyata kadi yurnito gueɗam ko jahatmi ko joɓetemi ko ɗum ɗo mi yurnaki de min nanɗo garmimaɗa namdo ma anda sukaɓe yoɓete walla yoɓetake kawon koɓe joɓete joni a jiiɗa andude koɓe joɓete ko no foti walla ko holɗum min mbiɗa andude no foti wona an tan jibini minne kadi komi yummu mais koɓe joɓete ko ɗum fayi koye galle he wona mboɗomi jogui mboɗomi waɗa e galle he ɗum kala sohlani kadi yurnito koɓe joɓete ɗum a jeeya min mi jeeya ko sukaɓeɓe jeeyi sukaɓeɓe jeeyi koko gurdam mumen no jangguiri e guila e jangde mumen ha e ɓornugal mumen ha e divertiment mumen to poti jomum foti jouede bal wadde nanne école bal walla jangde mumen yeeso ɗo so jeeyi université jangde mum ene seeri ɗum noon mbaɗane en mbawi udditanede hay soko compte wooda ko mofa toon sa mofta toon nde jontoyi yaade école aji mawɗi ɗi foof guitte taw caɗele keftorako ɗumen kono jewtende ɗum noon tan mbiya kam kalis o ko ɗum noon nattinte e ɗum ko ɗum nattinte an joni mi adduma ha ɗo henna heddi heddande ma joni kadi yurnito holko joɓeremi walla holko ɗum ninte walla wona yurnugol walla aɗa nanoya haaluji goɗɗi boowal wona yurnugol ɗum yumma mi foto andude tahi mi haalan ma non jibini an jibini min jibini min mboɗon waɗa foddam mboɗon dawa mboɗo liggo minen noon joni yemin jibini tan min dacce galle tan non wona ɗaccede galle ko foti aɗan ñama aɗan yara aɗan ɓorne ko jiɗɗa goɗɗum walla jiɗɗa ko ɓuuri ɗum sukaɓe nan joɓane defte nana conne comci nan naata école aji balɓe nana jangga alquran no joɓane foof ko hen jeeya moƴƴi ala base walle onon joni on jahat tan groupe el mon rewɓe aɗana rewɓe bonnoɓe walla ɗum noɓe eɗen jahata ene kaala ko ni eɗen jooɓe eɗen ndendi ɗon e rewɓe men dewle kewɗe joni boni nde oɗo enseigne ari nde te ɗum ɗon ene wonno ko ɗum ɗo arani guila hande arani ala base miiɗa ɗum de eyyi ɗum kam yo dokku hande aɗa haalnami haala nalluji boowal ɗi miiɗa ɗum mi haalnima noon so Allah jaaɓi wonta hen haala assalamu aleykum bandiraɓe fedde fulɓe caral kuumo ɗum noon on calminama on juurama kadi min jetti on kadi e tawtorede moon e batu men hannde aset sappo e nayyi lewru mai nde gonɗen ndu eyyi ɗum noon ko gummiɗen koye korka ɗum noon ko yettude bandiraɓe kadi e wiide ɗumen yen jurmo wuuri nde jarloto ɗon jaafo ɗon to banggal amen kadi min jarlima min jaafima Allah nawa dental ngal yeeso eyyi so ɗum ɗon ɓenni kadi ko faate batu men hannde toɓɓe poɗɗen yewride ɗe ko ni lelori toɓɓere adande oɗon gandi yilirde men nde gasi ko happu mo tottonowo gasi ɗum noon hannde eɗen poti waylide yilirde nde eyyi toɓɓere rewde hen nde koko faate pinal pinal kadi eɗen gandi ko hunde wande fayide e leñol ɗum noon eɗen poti yewtude hen eyyi après min ƴeewenno ɗum ni toɓɓere tarɗeɓere nde ko carika eyyi carika kadi goto fof wasata toɓɓe garɗe ɗo carika yimɓe ƴeewno no jewtiri hen eyyi ɗum noon mi salmini on mi juurimon min totto kolade kuuɓal kañum ne werlo hen konngol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbiyam kadi yo Allah hokkin wattini mo wuuri ɗon jalloɗon jaafo e haajede Allah en garta e nder toɓɓere he hande toɓɓere men hande ko waylude yiilirde eyyi so haajede Allah kadi maro
ko kanko ardino joofi ɗo joni eɗen jiiɗi hankadi waylude kadi ƴeewen so tawi ko kanko kadi waɗata candidat walla kadi ko goɗɗo min cabbi ha ɗo e yeeso min jarama eyyi ɗum noon bandiraɓe ɓeɗen gaari ha ɗo henna min mbaɗini on ɓeero komin keeɓi liggade ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ɓennuɗi eyyi ɗum noon ko yettude no hoolare nde pawɗene amen nde eyyi ɗum noon so ɗum ɗon ɓenni ɓayde minen hankkandi happu amen gasi minen min jottorto henna min nodda mimen Djibril ara ɗo enen Barngu e ko heddi hen ko faare yilde nde e toɓɓe jogorɗe arde fof ɗo enen Barngu minen min kettoto hen ɓayde hankkandi happu amen gasi non mi salmini on miijiro on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi on jarama ko weltare mawde sabu jogonade leñol ko fotini wemade on jarama no fewi yalla sellintode assalamu aleykum mbaɗɗon joni moom ko élection paaɗen hol jiɗɗo wonde candidat eyyi min Ibrahima comme candidat o wonde hoorejo fedde fulɓe Thialal Kobo min keeɓi candidat goto hol goɗɗo hay min ramata ko yiɗi wonde candidat ramata ne waɗi wobbe wala eyyi joni paaɗen koye vote hol vottenowo Ibrahima min keeɓi yimɓe nayo pour Ibrahima hol vottenowo Ramata min keeɓi yimɓe 10 pour Ramata ta Ramata sa ko candidat kesso machallah yo ittane no kadi no quelque soit no alpha koye meɗen dia yo ittane foti ittanede kono maɓe mbi yo ɗum nen kono enen wala yoni jooɗo enen o jooɗo kanko moƴƴi mo wawani ɗum debbo kam vraiment kam jawi gueɗe muɗum ɗo joni fedde moƴƴini kay kono woppirde kono noon wonani moƴƴo dana ko ɓurɗum moƴƴude yiyaade Ibrahima beele moƴƴen jogere ha gonnoɗo henode kono ko moƴƴo gardo par ce que worɓe inchallah mbeɗe welti sabu dañde debbo jogo cuusal e nder worɓe daro yiya kadi ne yiiɗi ligganade leñol ngol kadi taw ko cukalel tofsil no wonde gandal e jangde ɗum ko fayida baɗɗo mana no fewi beltima yo jogoro jaam beltima gandal ɗo nde aduna hoore leyɗele ɗe hoore jawdi nde fedde faydu less a yeeso ko laawo min ƴeew min contrôle ɗamin ƴeew mbaɗna on feewa waɗi jeehe tan moƴƴi ha wona sen yalla yo moƴƴede oɗo amin keftino ko ɓiɗɗo keftinat jokken golle eywa ɗum noon mbiɗa sikki hoorejo kesso woni sohna Ramata kanko foti yaade yimen jaam gandam kadi o wawa yettude jarnade yimɓe ɗum noon oɗo mbawi noddirde Ramata to tawal to sohna Ramata bisimilla moon ara e tabale he ɓerna buuɓi dañde hoorejo debbo ko bandiraɓe mi salmini moon onon foof kadi mbaɗa jaranomoon no fewi teddugal e hoolare ngal pawɗon e dow hooram ngal kadi mi yi wonɓe ɓe jaadani hen kadi ne wawi taw ko jomumen mbiyata debbo meeɗa ardade kadi debbo so ardima fewnata kono noon min no mbaɗa sikki debbo e gorko fof ko gotum saabu enen fof fandare menen ko yidde wallude leñol ngol e yidde ɓamtude leñol ngol e yidde leñol ngol yaara yeeso kono noon so Allah jaaɓi kulol ngol joguiɗon hen ngol so Allah jaaɓima Allah waɗi en suturu inchallah eyyi ɗum noon bandiraɓe ɓeyden gayni eɗen mbawi jokkidde e batu men ɗum noon koolade kuuɓal aɗa wawi haalodere e hollen toɓɓere nde paaɗen assalamu aleykum bandiraɓe min calmini on min juurima min ñaguima on duwaw ɓe dokkima on duwaw e joni maɗo han kadi sohnaji oto jooɗi ɗo parɗen koye golle en puɗɗito golle ɗe ɗo joni golle ɗe hankkadi paaɗen koye batte pinal meɗen ɗum noon on calminama on juurama onon gon suɓoroɓe ƴeewon ko mbawɗon ɓeydude hen banda men mi salmini on mi juurima on min cikkumi ndeɗo fedde nde sosiraka pour pinal
mi yi oɗon ngaawo oɗon mbaɗa gaawi oɗon mbaɗa caali oɗon jiɗi wadde nde ɓodi heƴa hannde naata e pinal kono ndeɗo fedde nde sosira ko jokkere enɗam ndeɗo fedde sosira ko hakkunde meɗen mbawen jokkude hen enɗam mbawen rewrude hen Allah kala mo wi pinal wi no diɗorno nalankagal wi ngamri wi sippiro wi fijirde ɗum noon min kam min e jabɗo am fof min ngala hen eyyi min ko ɗum jinnomin wiide Allah jarama on jarama waɗa haalde eyyi ɗum ɗo kam min wondi ko natata hakkille holno yimɓe gonirta fulɓe mbiya gonda ko pinal ko fijirde neɗɗo holko serdi ɗaniɗo e pinɗo holko serdi ɗaniɗo e pinɗo sa finani holko mbawɗa wonde ko gonga fedde men ina jogui fayida nawtude maaji safrude ɓe cellani jokkude enɗam ɗum hay goto riwtani ɗum koye aadaji men jeeya jokken ɗen golle kono paamen leñol ngol ala pinal ko leñol maayowol ko leñol momtetengol ɗum noon sikki ala en mbawa wadde fedde mbiyen en dillinta hen pinal waɗete hen so tawi noon en jiiɗa wonde fulɓe kaalen saabu so tawi ala pinal ma joom pina en ngar timma jimma jangguinma pinal mumen ngawa pinal mumen e nder ɓesgu ma leñol ma maaya saabu sa natti haalde pular a natti jogade pine meɗen a natti jogade neesu meɗen ɗum tagui ɓe mbima cosaan yadata koye ɓosan a wawa tan diñade ɗo gotel mbiya a yahata il faut ko yimɓe jaaha mbaylo jaara e jamma aɗa jaabe koye batu gonɗen eyyi min mi salaki eɗen kaala ɗemgal mum enen ceerani haalde ɗemgal puɗa kono duuɓi tolniɗa hannde ɗi widema ɗo rutto e ngamre buubaji ko ɗum woni komi yaadani aɗa jogui sukaɓe fotɓe toppitade ngamre buubaji fotɓe wadde football kono wona widema kay an babiraɗo nayejo ya aɗa fina mi an kay meeɗan ɗanade nde jottuɗa sippirenda sippiram nde jottuɗa ande nde ani joni jontuɗa koye gollade walla nanggude kurusmaji ha jama alay saago paama ɗum ɗon mi rewɗo gonnon koye bonnude fedde nde mi yinani hay hoorejo kesso mbiɗon ko ɗon porsa ko kanko tan wontata hoorejo on paamat yimɓe goni koye potal yimɓe goni koye potal wona tan ko min mbi ko ɗum waɗata fedde wawa yarude noon gueɗel ɗiɗaɓel guel ko mbiyaton ko fijirde ko foof no harmi téléji ɗi ko pijirɗoji goni toon ko diwoɓe sabar goni toon ko yimoɓe goni toon huɓɓata koye e nder galle ma ɓesgu ma aɗa yeeɓa ane hoore ma aɗa wirde aɗa dinka dane aɗa wujja guire to haɗi pinal ma an ara jaaha jeeɓa kaɗa yeeɓa pini janani so tawi télé o a nananno ko jeyɗa ko jananɓe ma nandu toon ko mumen ara ha e nder galle ma ɗum noon kutorɗen haqqillaji ganden ko haɗe pinal wona ha joni eɗen kutoro haqqillaji kono jogui yaaruɓe din mbaadi joom télé ko kañum lowata e télé mum ko yiɗi joom radio ko kañum lowata e radio mum ko yiɗi kono neɗɗo wonton e yetto yo toppito diine mum pinal ma hande ko diine ma caggal ñamde e yarde galle ma ko diine ma wona wiɗa toppitode mboɗa adduɗo ɗo woni majjere nde mboɗa adduɗo cayade diine riwtani pinal diine e pinal yadata saabu ma paama hade diine arde ko pinal idi saabu nde neɗɗo woni barogel wayno neɗɗo no mbarhon ladde ni ɓornata ko comci juulata ko barogel maw fini o hebli nguurdam makko o wayli tarini makko e gonka makko o watti ɓornade e comci o watti miijade Allah no woodi gila ɗo rewata Allah kaaƴe Allah nayi haw miiji Allah bawɗo wonde Allah birniɗo o ɗum ko pinal addi ɗum wala pinal watta ɗum min jinnomi ko an e waɓeno ma fof yo on paam pinal firtani tan rewde e buubaji e bawɗi ina honga ina ama yaadude jamanu no moƴƴi ha maayi kono ko moƴƴani hen ko min natata hen ko moƴƴi ko noon min ɓamat a faami pinal hande ngal mbiyetangal addanta kam Samba Diop Leele addanta kam Gella Yaali Fall addanta kam Alsane Demba Diouf holno gaddanta kam a yitanta kam Samba Diésal gaddantani ɗo ko tubaji joroji gaddanta kam ɗo ko an andi ɗum noon ngal pinal mbimi min e jaaduɗo am fof min ngala hen hande min ngala hen janggo son jiiɗi fedde nde bono yonde bon
tawi en jiɗɗo wonde bon yonde bon min cikkanno wonde tafrono ko e ndena waɗa ɗen ɗon golle maɓe gondi fedde bonata minen ko enen fof eɗen gandi ko pulagu ummini en ko jokkere en nam ummini en pulagu ngu kadi e ndena ɗum heddi noon koye batu gonɗen batu kadi ko potal batu kadi ko hoyre ko démocratie ko jiyanɗe min miɗa faama yiyande ma kono a famata yiyandam ganden kadi koye keeweni gonɗen en pelɓodirtu miijoji meɗen eyo min so tawi eɗen jiiɗi wurdude e goonga fedde ko fodde go fof heɓ gueɗal mum won yiɗɓe tan jokkere en ɗam mere won yiɗɓe so maayi nawre yo ɓen ko ɗum jiiɗi yo totte ɗum won yiɗɓe pinal koye fedde he jeeya yo totte ɗum go fof heɓ gueɗal mum e fedde yimɓe gona e jaam fedde nde yaara yeeso min ko ɗum woni yiyannam sabu a wawiɗi a wona fedde no jiiɗirɗa ni ko noon wayata wona e galle ma gonɗa ka dendaɗo wona frade konngol goori jonno ko haali ko hannde oɗo jamanu ko bayliɗo il faut noon yimɓeɓe kañumen ne jaada jamanu bayliɗo eyyi ƴewata ɗo joni ko heewi ko woni e téléji ko haalata ko e an ko kalta ko ceernaji o ko haali ko ɗum gadine on jamanu en ɓenni on jamanu gonɗen koye jamanu keso namdi ko harallagal kesal a faami yimɓeɓe noon hankkadi pini goto fof andi ko foti wadde andi ko foti yaade wajade jamanu hande ni ne tiiɗi weeɓani par ce que jamanu mo gonɗen joni o ko jamanu keso yimɓe majjani ɗum guila e sukaɓeɓe no gondiri e galleji ha e mawɓe no gondiri e galleji kasi mawɓe ni e koyemumen ko kañum en taw gadi oñade hen nde sukaɓeɓe ndewi hen par ce que won mawɓe darto mbiya minen min goni koye wajade walla minen min goni koye tindinde sukaɓeɓe son kuccite téléji son jii amoɓe on joƴƴinat coursaji moon gonani amde ɗum noon mbaɗe feere tan pelli toon jaaɓen sukaɓeɓe ko sukaɓeɓe jiiɗi ko mbaɗon ɗum yimɓe pota aduna pota mi faami ko jiɗɗa ko gorko fof babiraɗo fof baɗɗo laafa mum yo ɓortu waɗa jubbi hono ɗi mbaɗɗaɗi wona noon wayata aduna o min jaadani hen hande min jaadani hen janggo maayde guila joli ƴeenani neɗɗo waɗnoɗa tolno sa rewani Allah no gonɗa cukalel ngel sa feccini nguurdam ma ha diwti yiilo rewde Allah jokka en ɗam dewowo Allah komin dewoɓe mo rewani minen komin rewoɓe jokkoɓe e enɗam amin jokka mo jokkani minen kam komin jokkoɓe bot fusi ñande fof sa yino ɓoggol ñande fof sa yino ɓoggol mawɓe wonto ndewno jalti hen sukaɓeɓe gari naati eko naati ko ɗum noon aduna o ko potal yimɓe ne mbawi wadde kono ganduɗa kene rew Allah jokko en ɗam ko goori joni wi ko minen emin jaadi hen affaire pinal ngal minen ko ɗum ummini min ko pular o yaara yeeso yimɓeɓe mbawa andude ganduɗa pular o e nder aduna o fof no fotirno par ce que on jii hande fulɓe ne mbayi leydi wona tan Sénégal wona Mali wona Guinée wona Sierra Leone wona Guinée équatoriale partout dans le monde hande sa yeehi ko pular ko jiyata komin cohle pular ko noon ko wi ko ɗum min jaadi ko yo yaaru yeeso yo yimɓe kala to goni e nder galleji e nder bureau ji yo kal pular ko ɗum sohla a faami hay opposant ji ɗi haaloɓe haal pular en ɓe so jeehi ne mbaɗa meeting ngaji men yo kaala yimɓe pular ganda ko haal pular en kaldata wona gara ne kaalani yimɓe ɗemɓe goɗɗe ɗe yimɓe nanata yimɓe pamata a faami ko ɗum woni ko ummini yimɓe ko Allah jarama jarama bandiraɓe on calminama on juurama ko arde seeɗa tan e raɓɓikinade e ko haalaɗo joni ko yimɓeɓe fof kalɗo hen fof so namdama wiyata ko leñol ngol wallata ndeke luurodiral ngal wona luurodiral bongal gol saabu to banggue nulaɗo men sallllahu alih w sallam ne wiya ihtilaful umma ni'matun lil umma ko leƴƴi ɗi luurodirta ko ɗum woni neema leñol ngol ko ɗum woni neema leƴƴi ɗi saabu so yimɓe luurodirani gonga wawata dañede quoi il faut oɗo adda haala muɗum oɗo adda haala muɗum haaluji ɗi luurodira ha ɓooya ha gonga dañe hen ɗum ɗon noon koɓe kaali ɗo ko foof wona luural ngal mbiyeten ene boni ko luural ngal ganduɗa yiilade damal fewde e peewal ɗum ɗon noon ko hunde wande fayida no fewi ko weltanade yimɓeɓe tan beltanima on no fewi on jarama yo Allah nawru fedde nde yeeso bi jaynabi Mustafa